assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama ko dañde tigui weltade kadi huccide mon e ko ganduɗa ko woni Ayaw men kono noon arde kadi ƴewande mon ko jiɗɗon ko woni tawno Pindi TV jonde mum e kala saaha ko ƴewde ko ɓiɓɓe fulɓe mbatta ko yaltina ɗum no hannirta ni ɗum ɗon hande ko addi men ɗo e Sorano addi men Sorano ko ganduɗa ko woni jamma pulago jamma mawɗo mo ganduɗa machallah mon yiiɗo rewɓe fulɓe worɓe fulɓe yontaɓe machallah ɗum noon ko jamma mo ganduɗa noon ko dental suɓalɓe international baɗi organisé ko ganduɗa ko woni jamma cuɓalago mo ganduɗa noon machallah mon gandu hol ko saaɓi jammo e holko woni caggal on jamma nde tawno innira noon ko mawɗo e nder noon suɓalɓe mo ganduɗa machallah kadi ko tottaɗo gueɗal woni El Hadji Baba Mal gorko mo Podor Law Demba kono o kadi mo ganduɗa woni Bajjel Fall ɗum noon ko joni joni wonata gara min ƴeewa holko woni nder tigui machallah on ɗiɗe ñantulaji joɗɗi ɗum noon pulago yiyama ɗo min de jiimi ɗo ko mama o hay mama o me jammo jamma cuɓalago rek mama ko cuɓalagal tan dillina ɗum machallah bon min gari tan hollirde koyamen ko Assel Diop debbo mo Mbagne Samba min gari tan hande hollirde cuɓalago min kolliri koyamen andinde fulɓe rek cuɓalago meeɗa heede caggal noon machallah bisimilla moɗon dal hande a yantimade machallah ayde so mama ne waɗa seeɗa seeɗa rek hewani won namdotoɓe taw ko jammo ittimo ha Mauritanie walla ene woodi par ce que gonnomi ko Mauritanie vendredi passé gammi ala ko addi kam sona ɗum kammi tan ko notidade e banda men e ƴiƴamam ɓiɓɓe babam fasirabam pesiragal ne foori machallah gammi tan ko notidade ko cuɓalago par ce que cuɓalago so noddama mi sikki mbañi hettata hen caggal gammi tom to addi kam min ko ɓuuri kam welde ko ganduɗa ko woni oɗo dental suɓalɓe international woni ko 6 mois darna kono e dow 6 mois ɗi hande yiyama section ngaji kewɗi plus de 6 sections amin paɗa président o laɓitina hen no fewi par ce que mi nani ko neɗɗo mawɗo woni caggal on tottimon kalis ha heewi ha mama machallah a ñatima machallah minen ɓuuri weltade min mbiyatemi ko Khady Fall min beltanima ɓinguelam cuɓalago tan tiiɗi min e pulago kadi tiiɗi min kadi min beltanima Allah min beltima jammo min mbimon kadi machallah onon kadi darde mon yooɗi feewi min beltima e jamma he machallah bisimilla mo onon foof minen kadi min poti ko bismade emin bismo emin bisme eyyi min beltima machallah e jamma o jaami ko jammel gawdal ko weltade tan e soirée o won winoɓe wonata mais woni kadi fedde nde ɓoyani ko jibina lebbi jeenayyi tan kadi min meeɗa dañde kadi cuɓalagal koye bayal tan hewno waɗede kono Allah waɗi noon hikka waɗama e Sorano ko meeɗaka yiyede foof ma yiyeɗo e kala ko woni cosaan subalɓe foof ma yiyeɗo hande oɗo jamma ma noroji guurɗi jaltini hande ɗo ene nder Sorano inchallah sallah jaaɓi merci ɗum noon bandiraɓe enen ɗo huccite o mo ganduɗa noon woni ngaari koylel hono Bajjel Fall mi waɗinomo annoncé joni machallah eɗen gandi jontaɗo so tawi waɗama parrain kono kadi o waddama parrain mo ganduɗa ko sehil makko ɓi yummo ko kewɗo yimdemo e dinguirle ha yimɓe foof gandi ɗum hewde yimdemo kadi e soirée ji ɓurɗi mawnude wimo ngaari tigui ɗum noon Allah ne Pindi TV hande oɗo jamma cuɓalago hande ɓiɓɓe fulɓe ɓe keccaka daɗaka saaha men fulɓe yorɓe yontaɓe suɓalɓe machallah inne ande en soyne jabbe en mbaɗma parrain oɗo jamma holko tinɗa e délégation ma eyyi ko weltade tan no fewi Pindi TV mbeɗa andi kadi woƴƴata ɗon Rougui Babel Sall mawnom kadi Abou Diop ɗo noon garmi ɗo hande min Bajjel o ni accama caggal hande garmi ɗo kadi ko wadde présenté mawnam sehlam hono Baba Mal par ce que o yiɗino arde kono wonko nanguimo eɗen gandi gonɗen koye préparation ne wayno hande ko Bajjel ko ni mi joƴƴini ɗum hande koye inde makko garmi ɗo notanade mo gandanɗa hoorema ko waɗa paare ko mbaɗanumi paare ko ni mi acci ɗum caggal Allah kadi aɗen gandi ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol ko daraniɗo leñol ngol kadi Baba ala ko fondini leñol ngol ɗum noon Pindi TV so min gari mon ɗo haɗa men nadde min tawre mon ɗo e damal he wan min tan ko weltade ene wayno hande jamma a yewaki hen tono bandiraɓe ma gaari kono min ji kadi ɓe ganduɗa machallah ɗe vestuji ɗi ganduɗa enen mbawi wiide ko sur mesure tigui waɗa holto ɓe gumbi gaari ɗo ko jammo tan numine ɓe eyyi ɓeɗo kadi ko partenaire am aɗa andi min ko Adja voyage joguinimi directeur général no wiyete ko Lakani Dipak
monsieur ari woni ko Dubai o mandi holko kewat ɗo hannde ne wayno adjoint makko ko min oɗo kanko woni gérant amen ɗo henna kanko woni chef de agence ɗo o woni chef de caisse joguiɗo fate kalis o ko agent comptoir no waɗi ko kamɓe liggodirtumi ko amin noddi tan kadi bandiraɓeɓe yoɓe gaɗa keewal pour agence o tigi ala andi ɓe mbi bande ko mo gollitoɗa machallah hakkude ma e mabɓe sofa ɗum tahi wayi ni kono hannde so tawi en koccidi e ma ganda machallah ko biyaɗo jeewo nobaɗo adi yiyeɗa aɗa hol total hoolare wawi jogade ñanti ha yooɗi wayidi sa namdama oɗo jamma hannde holko mbiyata hen sowona weltare tan ko weltade jamma o tan amen gari dusde gorko cubballo kadi ko ɓeydi addude min ɗo kadi ko Elas Baba Mal kañum waɗa paare watte junngo makko min duusimo amen garde debbo toroɗo Aissata Aw wonde joom galle mum wiye Cissé oɗo groupe jeyata ko lawɓe amen hayre law o ko denɗam ko Aissata Lo ɓe ko awluɓam jolfuɓe kañum e joom galle mum ngel ko ɓinguel amen wiye Maymouna Fall sona min gar dusde gorko cuballo kadi ko cubulago tan kadi ummini min ko weltar tan tan ko cuuta dande ha wela e jontaɗo elio wayalel jamma jeewi wayalel ko dañari wayalel wona ko bajjel faal wayalel ngari koylala sama ganje lamdama yara gor ladde ma bonayani o ko lamdane haɗo mbiye yarima o tikka laaɗo joof mbiye tikka jamde kange alel jamma jangi alel goode ñaari seri kajja gayi mo worde lamorde jam godele kuma ndikku en puɗɗorima inde allahu lamɗo en puɗɗorima inde allahu gooto allahu ko an woni bawɗo baɗowo joguiɗo dokkowo laamiɗo lamminowo sirati ko poccugol e laabi ma so wona mo jawtinɗa ala jewtowo ala lewlowal e dow lewlowal ka gooto e dow kammu tawɗo heɓata sifotoɓe sifaji ma nde taw noon a wona cifateɗo he en juule mouhammadou rasulullahi gonɗo ruhu godal woni sirlu godal godaɗi goodi e dow godal tawi ina wonni ɗum hono oɗon goɗɗo gonɗo dumotoɗo ha ñande duumare allahu min ñaguimama fabare nde bertantamen e moƴƴi maɗa jabbere ñande laamuji kuuɓi ko alda e firtare ndes ina waye moon machallah sawtawol ngol nanton ngol ko debbo mbo jatti ɓuuri gowandi ndemadi foole jiggandi gendi ceerno amadou alpha bocar boynaji ɗo allah huula en ɗam reena ɗo salligaji badde ɓeele catallaji ɗi ne mbaɗi annore juma wone to wone timta e ceene ɗe ne ndega ne juppa e beeli allah weyndu boynaji kam tuɗi kanŋe yaɓani lifuji son beltima e koye mon mbaɗe kelle dow seyni saro sar kam salminta mon machallah ñantugal mon yooɗi fuutankagal mon on kolliri ko welemma machallah jamma hande o ma wat zulzul mata zulla jamma hande o ma fuutankagal yeeɗo jamma hande o ma pinal ñeeñal fina tawa cubalagal yeeɗo mboɗa andi noon oɗon daara ɗo banggam nana ɗo gorko jontaɗo gorko yari mayo mo yarani deɓele o debbo ceddo mbaji gana Samba ya molo baroko ceddo mo saɗaka ñalade Samba yooɗo yaadu yooɗo yasinta je holle birɗe felle nanga kuri e condi noon kay bacc Seyni Sarr tigi tigi Allah jarama a jarama sababu nde udditirde jammo o debbo nde wonno ko debbo woni nene jibinta gono o baba kala ɗo debbo ala jaam ala tigi tigi so tawi rewɓe nan ɗo e dingiral ngal emin nan kelle mon ɗo wonno rewɓe ko wona ɗum no kewɗen wiide kala saaha fudorade inde Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗe laamiɗo lamɓe e lammaɓe mujjoma heppani jarore manore bajo ɓuran cankoɓe Hamad ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en udditiri jammo o kadi barke koddaɗe maysa Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar Seygu Boubou Diang dengue mbal wati gallat kono noon en jahata dagoɗen ha daare abbede Allah Falla Moutar Baguel suroɓe nawodel dusoɓe dunagal Hadji Mamadou Moussa Ly Seydou Sule Ndiaye Hammar Sekkule Boyle Jamli en mbimo li ko wona ɗum ko annayi waɗi annayi haali mo ala ko golli ala ko simtante gongo min nani joni aɗa wiya hande jamma o ko jamma cubalagu kono ko jamma futankagal gongo so tawi noon wiyama cubalagu
gila ƴella ha to ngawle gila Saint-Louis ha to ƴella fof ko fuutankagal fof ko cubalago kono noon jamma hande o ko idi fof jamma o waɗi wune hol dalilu jamma o joni joni eɗen bismoɗo goto e jaale fulɓe goto e jaale leñol goto e subalɓe tawi kadi ina fanniri cubalago ne hokka ɗum gueɗal muɗum ha timmi gorko mo koylel sen teyi mbiyamo holon Badiel Fall eɗen mbiyamo bisimilla makko nde wonno neɗɗo o ñametake o yaretake ko golle makko tan e balle makko mbeɗa heewi wiide komi mawɗo mi waɗata ko boni komi mawɗo mi yahata ko boni komi mawɗo mi fewjata ko boni komi mawɗo mi fewjata ko boni mi fewjantake ko boni kono komi mawɗo mi yitata ko e bandam men mi yitata ko hoore men oɗo gorko cubbalo salima ɗum kelle mon e Badiel Fall machallah tawi kadi ko tiiɗo e bandu men joɗɗo e bandu men moƴƴo e bandu men so tawi a naati dingiral ngal a holli cubalago fodde ma a holli cubalago neɗɗagal ma a holli cubalago fayidagal ma nde wonno so tawi neɗɗo suusi tan o wi kono suusnamo so tawi neɗɗo wawi tan o wi kono wawnamo ɗum noon Seydi Fall amin mbima bisimilla ma e jamma o bisimilla ma kadi e hirde nde ko wona Bismillahi dabo yero sambali Bismillahi dabo yero sama ma de wala min sago ma mantimbal yeah assalamu alaikum sami mi mai mi jirile ma janjan everybody ay take it ay chubalo on a four chubalo Zo and Black Knight yeri man o yarani jebele pasane pala magari mayo tanum jaltabe yeri man tigi chubala gani yoni ene farno re e hamme biro modi chubala gani sinkore e penda sar mo ngawle chubala gani wulle ne e gela yalifa o kam laaci lana wedam bag mi habay nodi ay tigi rigi chubala gani yoni ay ne yoni boko bu be wulle yami nan don dande gawlo amadi yawju bamma biso gela Muhammadu Kalidu Abdurrahmani bela yerotik amadi tegere yali Musa hamme pata bayero Umar yero e biranjam biasi chubala tegere ko gandudo mayno jolirte no jengirte hey chubala gene farno re e fifiri kame kursilare chubala navira chubala wana kai amadi yawju bamma biso chubala navira chubalo wana kai amadi yawju bamma biso chubala anda tajore chubala fata bel chubala wala tajiki chubala navirai chubala la tilana tanu janta be tapta anni ala yeso bibi mai yimi girile janjale denzo sami warni bati fade ko wari nyani udumi deni nyali o fare deni girile laporo kamlana gawlo weda madana hakure mai la tilana dengere kame babu chubala gari yo chubala habay no chubala gari fo chubala Tanum sile mbay Jubala Diram bay mor Jubala Tanum kolal mor Jubala nalira Jubala nalira Jubala Wala kai kai Jubala nalira Jubala Wala kai kai Amari yow jubama biso Amari yow jubama biso assalamu alaikum jamhira mon bandirabam jamhira mon kawmirabam monirabam babirabam min komi gelajo Muhammadu Kalidu Abdurrahmani bela yerotika hammadi tegide ali Musa hamme patem ba yaro Umar yaro e biran jam gorko mo bakaw dane mayo bakaw on calminama non fof on beltanama on mbiyama wallah yo juut on paami yo juut yalla jundu balde mon moƴƴini battane mon aussi donc wallah mi weltima no feewi ina jeeya e nelaɓe makko madame Ban Aminata Ban min calminima no feewi machallah
mi wimon honorable député Aliou Dembourou Lella Sow mi wima nane nde puɗɗinomi feccantema kinde fulɓe mi wima pullo joom tew joom nebam joom kosam wadde mo inni ko wiyete ko cubalagal eɗen paami pulagu heddani hen caggal tigi tigi joni hoto paɗen gorko bagal ambassade biro mbaño caski nagge falaje maayo tigi tigi yeri maayo holi on gattamare Sally Diaw Puri samba mail jerio Puri samba mail jeri mayo malago kadi eyo kono tigi sagu Seydi Binta sayku Seydi Binta halam sayku Seydi Binta yoro paɗam ɗin siley kemo bubura sinale yoro sambu karmanele tulagu dilli ñawle ngarango wuro penda Moussa buka yeredin sambay ten jellay rangrange bitele samamma ko weli me dane mayo cibe cocade koy dane mayo cene dimme daneje koy dane mayo gallol tambi togo yariyo e cibalagu sino wana subalbe futa yewe sino wana cibalagu fude firto xalam pour sam mal jeri ñu dem mayo Futator mango malang Prio samba mayel jere Kalalao Bete jaren mayo futator mango malang Prio samba mayel jere Subal benile Dodo Mayel kundi nala fana indore galel Kumboy rasin wuro makam chaje jamrela Mayel kiray naka fana indore galel Kunde kiray duni baye di futa toro Himango mala prio samba mayel jere Subal benile prio samba mayel jere Dente jaren mayo futa to na fore men Urlungo jinabe tanirabe jatirabe Don't Dente jaren mayo bungo ungo velgo diya Lidi paydi pewdi jese ke bobinde yarobe mago Himango mana prio sama maye jere Subal benile Bicham hotel gere kai sai toye donna to Moussa Bukar jentini gay ngole yirsini nyalama desa yam Bicham hotel gere kai sai toye donna to Moussa Bukar jentini gay ngole yirsini nyalama prio samba mayete go mayo Allah ma go yiti jote bam tare futa hibango mala prio samba mayete prio sarabu sarjere orgo chimbe man samba abu sar prio
hakune ma je tallomi to ko jen lesko walo na fore me himango mala priya samba maya jere aha salde bendigele malibol to mage talti cer burlani ay nabe nay mingare salde bendigele malibol to mage talti cer burlani ay nabe nay puriyo samba mayel je ko mayo alla malando itti jode bam tare futa Priya, samba maya jere. Aha. Priya, samba maya jere. Priya, samba maya jere. Maya duwe dafa hakune ma je tallomi doko jeri. Merci beaucoup. Noye mon. On jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe. Sayi kam no jammo o way. Oɗo jammo yakam kono wiyede Arsane natal jande ni. Cubalagal so innama tan min guinnata. Nde tawno ko ɗum min taw taniraɓe jatiraɓe. Taniraɓam goten fo mayri ko lefol jaltaɓe babam may ko lefol jaltaɓe walalde. Ɗo noon hannde addi en ɗo ko notanade le coordinateur national des paiements hono Moussa Oumar Sow maire commune de Walalde kanko woni invité d'honneur jammo min gari notanade mo e notade fasɓe amen amin gondi ɗo e délégation hono Diagar Feeje Walalde e Farba Aram no jaltaɓe aram hono Niang Zakaria oyo ko Harouna Diop ko chargé de protocole Harouna Diop ko chargé de protocole coordinateur du paiement oɗo ko chargé chef de sécurité Moussa Sow oɗo ko Cheikh Tidiane ko chargé de mission au paiement oɗo ko chauffeur paiement ere ko Amadou Mbale Diop oɗo ko Sehil Moussa Sow guile Cukago ɗum fof représentant ɗum hannde min ngari ɗo ko notade nde tawno gueɗe kewɗe ne mbaɗe ɗo hannde konko Moussa Sow omo weddi journée goɗɗo tiyete là-bas le repeuplement du fleuve Sénégal no mbannoɗen Walalde wedda koye galle Alhaji Seydou Sali Kalidou o waɗi relancé oɗon projet wadde ɗum relancé e cubalagal pour maaje ɗe piɗa cubalagal yiron hoɗum wayno liɗɗi wayno mbano hankini oɗon ɗiɗon ñalawmaji tawma koye nder Walalde tiyete là-bas kadi e wondude sehil makko kadi nouvelle goɗɗo kadi ne ari kanko Moussa Sow omo foti nomde Baba Mal ambassadeur du paiement to Podor le 10 décembre ɗo garo et en même temps ɗon waɗa kadi relancer projet o ɗum noon ko weltare ɓiɓɓe fulɓe kadi caggal erago Baba Mal waɗi yo ɓiɓɓe subalɓe fof ndendu mbaɗa convergence subalɓe ko kanko ardi ɗum waɗi ñalawmaji mawɗi poɗɗi waɗede hen ko min taw mon toon inchallah ko min e Rougui Sall madame Diop ko minen jogui oɗon projet pour le ɗum ɗo convergence subalɓe e ñalawmaji kewɗi poɗɗi waɗede ɗi fa jayi en gardi hen yarimayo Kalidou yarima moyrali de bele mo bacha bala maje ngari mayo tanum jalta be yari o tikka mayo ngofinna o jala pili fetta urkol saro e weyo awana awase
Mare jullare wona non yeri mare ñako alla jooma ko anandi ko nyalle maayo ko anandi ko wale maayo maayo ngonoje piyoje torodo susa maayo jama jasa jama fifirde wada madande maayo Chubalagu tetini mi der Mauritanie Chubalagu tetini mi der Sénégal alla yo joomam mada jodi fongo maayo mada fada yeri mada ñagomo sabi Allah yayi ne laado war sabi Allah taccina kam godo maayo pami ko wending mali boli to maaje ndende wending certe wending jamma jasa jamma je cilbe mbañ samba subalbe teddinimi jarnimi ko sam ngabu teddungal dasetaake ronde cubalagu ne welimi yeri maayo yeri maayo yeri maayo aliyo joma horo nene galle Fatimata Hawa Ñang debbo waale Canada debbo cuballo teddini mi nder Montréal debbo cuballo mawnini mi nder Montréal nene galle Ñang noon so tikki maayo ngo finna o jalapini fetto urgol saro weeyo o wona wo seeɗa biso samboyam argayi jammaji men ko enen mbalduno ɗum nde fifirde waɗete toto lobaali subalɓe ƴetti toroɗo mbaɗi mo ɗon e nder maayo min mi anda ko waale ngo maayo min mi anda ko ñalle ngoɗo maayo kamɓe gandi ko ñalle ngoɗo maayo ngo no je piyoji cubalagu no welimi aɗa andi cubalagu teddinimi min koye noon maɗa yetta Allah jooma maɗa yetta dental subalɓe international aliyo jooma ndeysaan Hey. Yes. Khalid. Yeri mayo mo yara de pele mo bacca bala maje ngari mayo ko tanum jaltabe so tikki mayo ngo finna o jala pini feta urgol saro weeyo o wonna awa seeda biso seeda horo nane galle wonni nene galle Ñang so tikki non yo Acolin kuy tukulóor so loxo ca kaw seen loxo horo subalɓe Mauritanie mbaali horo subalɓe Sénégal mbaali horo subalɓe international nani fedde monde sofani mimi fedde cubalagu sofani fedde cubalagu welimi soɓe tikki mayo ngo finnat soɓe jali pini fetto urgol saro weeyo ɓe gonna awa seeɗa biso seeɗa toɓɓane subalɓe nani international acolin kuy doomu tukulóor sa loxo ca kaw Aliyo horo nene galle Ñang Canada naɓe jaabi walla mi wima Fatimata Hawa Ñang mbimi debbo balle walalde yettide ba mbimi yaltu Ousmane
Ousmane Gange salminima Seydi Niang mi juurimama debbo mo Baka Lamba Jara Jaasa ɗon noon ko saare Biram Mbaƴo Allah yo horo Baydi Dia Babane Baydi Dia Seydi Dia wallahi mi salminima ko jiɗɗana waɗe Seydi Dia Allah yo horo Babel Fall wallahi billahi min calminima to mbawɗa wonde mi juurimama Seydi Fall waw Allah yo horo Bajjel Fall woni Fall Njaga Yara mi salminima Bajjel Ousmane juurimama horo Abou Yero mi juurimama Allah yo horo subalɓe mbaalino mbaɗa yimma Mounas Gange hoto Chéri Alsan Siley walino Allah yo horo Amasi Sawande Amasi loho si Sawande loho Amasi loho ñëwal ndeysaan suganda todo fayna Gange jure jot Allah yo horo Adama Bayela mimi gorko mo jum donde nana mimi Ousmane Gange wallahi salminima ana seylaɓe mami juurimama hayyo mimi hayyo fedde Mauritanie ari mimi hayyo fedde Sénégal nani horo subalɓe international gonni horo fedde subalɓe international eɓe mbawi yidde eɓe beeli yidde bienvenue jilɓe mbaaj samba bienvenue jilɓe mbaaj samba bienvenue jilɓe mbaaj hey walo Salla yaay nder walo toy no hey Salla yaay nder walo bayta makay hey walo Salla yaay nder hey walo neex no walo toy no walo hey walo hey Moussa yaay fiir hey Maysa waay fiir hey Moussa waay fiir hey Maysa yaay fiir doxal yow da ngay dogaj coy doxal hey mayo walo toy no min mima yeri mayo yeri mo yerani debele kala cuballo jungo ma dow mimi cubalagu welimi